KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah juule Mouhamadou Thioubadou ɓuuɗo windede en jetti jinnaɓe men en juurim papa men wasile men Nourdine Hamad Arioulay gorko ma Dara Hayraɓe en dewre makko en juurim ɗon dennagal seerenɓe futankoɓe en jetti Allah kadi dokkuɗen hande kadi cellal hokken coftal ha mbawɗen adde joɗanade bandiraɓe jonde men ne gowɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha woni émission meɗen Debbo Africa mo ganduɗon ko ɓinguel moon badiragel moon bandiraguel moon dewel Sali Dia debbo mañam liduɓe lidu bani buuɗi sipatoroɓe sipata jamdi he waɗande on en jetti Allah kadi hande kadi ne mbawɗen kadi bismade ɗo kadi bandiraɗo debbo tigui taw kadi ko debbo pullo tigui hande keptinaɗo hande e pulagu ngu woni Aissata Guélédjé taw walla mbiyen Aissata Gawlo walla mbiyen Aissata mo ganduɗa je t'aime I love you de tawno ko ɗum ɗon tigui woni lim national makko ɗum tigui o andira on hande tigui woni invité meɗen Debbo Africa kono noon haade min tottiduma konngol o salmina eɗen jetta Allah eɗen jetta sponsor meɗen leader mo ganduɗa kañum woni KP so nani KP noon ko KP mo Alaji Demba Ka ko KP mo joom EDK ko KP mo joom jolof chicken kono noon KP ko transfert d' argent mo ganduɗa oɗon mbawi wadde ɗum téléchargé e portable uji moɗon taw téléchargé o tawi ko banggue Play Store walla jogiiɓe ni ko wayno iPhone uji en mbawi yaade banggue app store mbaɗa ɗum téléchargé sono mbaɗi ɗum téléchargé wawno hebde application e nder portable moɗon kono noon son jiiɗi vertude haalis so tawi on jeehi to e EDK kala ɗo jaaɗon EDK uji ɗi oɗon mbawi tawde toon neɗɗo personne kadi won boutique aji ganduɗa so wona EDK eɗen jogui KP taw ɗo wawi versude so tawi aɗa jogui KP mboɗo jogui KP so tawi aɗa nelda haydara yoɓata saɗa tiro kadi haydara yoɓata ko ɓuuri hen welde kadi so naate boutique aji amen kala ko codɗon ene jogui komin gussan toon wadde noon ɓiɓɓe fulɓe foof yo dok jaaha mbaɗa téléchargé KP mbatta wadde idlissé kas KP mo ganduɗa ko transfert d' argent garɗo wallide bandiraɓe ɓe ɗum noon noon wadde Aissata Guélédjé bisimilla ma émission meɗen Debbo Africa calmina bandiraɓe ɓe on fof mi salmini mi juurima kadi mi salmini baɗɗo sababu ha garmi ɗo sabu Abdou Dia annen mi salmini mi juurima onon yeeɓiyankoɓe fof calminama on juurama kadi on mantama on manama a salmitama a juurama debbo gawlo jontaɗo en calmini kadi sababu o e en calmini sababu o woni May Demba Seck kanko woni tigui hande sababu ha garɗa ɗo kadi bandiraɓe so tawi ɓe jiiji yesso ma go ɓe namdata holi an wadde noon en calmini kadi ardiɓe galle ɓe won kewni wiide e bandiraɗo gorko Dawoudou Moussa Dia o salminama o juurama e mo woni ko Haroun Moussa Dia ha to Burkina Faso directeur meɗen général ka Abou Samba Diop ɗon tan dewrten calminen personnel Piindi kala Aissata Guélédjé caggal nde min bismaɗo emin gandi ka fuutanke en mbawi andude ko Aissata Guélédjé hoto tawi hoto jeeya e nder Fouta meɗen min jama jalluɓe hedde semme hedde hawre toon woni wuuro yumma e bamam e toon woni wuuro babam neno mi jeeya ndulma e dembe ko yummaji yawade ndesami Sinthio Bamɓe desɗa Sinthio Bamamɓe ndesami Sinthio Bamɓe eyyo kon woni Aissata Guélédjé Aissata Guélédjé yimɓe fof gandirma ko I love you ɗum ko na arti meɗen e morceau ngo holko addi oɗo I love you I love you joom gallam mbaddunomi jaanum ko yangi hor koƴere Guélédjé birum Demba Dogo wuuro Farba Salli Bougal toon jaanum yangi mbaynirimo mboɗo ñalla hir mboɗo arta gornam gonmi mbaɗmi jonta tasi gartu mboɗo jaaƴi ala komi addani gornam gorko yomi yaltu galle mum woli saji fof gornam gorko weddi sernaɓe mbaji donki haaloɓe kaali donki hay lamɗo wuuro waji ron ko yomi yaltu galle mum est ce que
ko tiɗi min non no mbo waɗi mo nobare Allah longini ngol lo jumol no longini ngol lo jumol ngol ni jimmi ngol ɓuusi mo me say tan arno waja jam daña arno waja fo mbatte jaleede est ce que bo jogui denɗam goto noon filme kam waɗi ɗum partagé mi mettini no film no kam de mbi pourquoi am film am waɗan partagé kono gandumi jimol ngol ko ɓuralam gonga Saydou Baydi noddidemi desas on woni goo kadi DJ du noddi kam jiiɗa te kadi no garim ɗo kadi e piinde mone kadi gonga waɗi so tawi min paamida TV Aissata Guélédjé ko oɗon morceau tigi tagi ɗum hankandi andede morceau noon tagi ɗum andede haɗo télé ji invité mo noon ni tawni réseaux sociaux ji ko wayno Facebook en TikTok en tawa vidéo ma mbaɗa moon partage ko heewi kadi aɗa yiye kadi e kewuji futankoɓe heewi kono noon an Aissata Guélédjé holko tagi aɗa waynoro ñalawma goto aɗa yaha aɗa won toon jonde tati ko cukakuran cukakuran hemnoma cukakuran ko wonno ɗum tan hemnoka mi anda ɗum cikanuma yaha tan mboya nde tan ngo jaami gommi jonte tati ene welimi ha ɓurti nde wona ha debbo goto ceɗɗo mi wiya Coumba Diop Coumba Sambo har hokki am menkelde pur e nder jonte tati ɗe mbiɗa ya hoɗɗe yalto galle ɗe jangge ngue welimi nden ngeñangue noon nden Farba Sally Bougal ne wuuri ndeysan jangge ngue welimi gommi jonte tati ala koɓe dañani ngeyangue gattu gorko wi kam dégage mi yaltu galle e bagage mo gadduɗa fof de kanko gaddanɗa wallay no jimmi ngol ɓuusi momi tan gonnomo sayi joni an jimol ngol beele ka banno ɗum répété walla meeɗi yimɗum walla ko ɗon tan Allah hayima tan a yim jimol ngol waɗani ngol répété Allah longinam jimol ngol tan waɗa ngol répété mi waɗa ngol hay batta aɗa andi jimol saɗa yima ko répété mbatta min noon hay répété goto waɗan ɗum ndeysan Allah longinam jimol ngol tan jimmi ngol nde a gandumi jimol ngol ko ɓuralam wallahi ko ɓural ma continue wallahi ko ɓural ma guila e ɓiyam af hanka den continue hankadi ko jimol ngol hokkuma ɗum ɗo ko dañƴa ko wallahi wadde ɗum so tawi en paami tan ko wiide ko yidde joom galle ma e tarbikinade e muɗum e yidde heddade e suudu ma ha joni e ko belnirɗa joom galle ma ko ɗum tagi Allah waɗe jimol ngol barke ha keɓɗa hen ko keɓɗa hen ko yo Allah juunani ɗum wadde no Aissata dokka min dande nde mboɗonoma ko Sali Diayo mboɗinma jogorɗo jamdemo enanoma sagaraɓe ne poɗodirma sagaraɓe Dakar ne poɗodirma dandema malama Sali Diayo moi je t'aime I love kala jiɗɗo chéri yo Amadou ya meɗo morsango gorko jontalo eɗo morsango debbo made ene nonma debbo made ene nonma kala jiɗɗo debbo mum yo wan moi je t'aime Ali Fall yo eɗo morsango gorko jontalo eɗo morsango rewɓe ɓeede ne poɗodirma bombi ɗiɗe ne poɗodirma kala jiɗɗo Ali Fall yo wan moi je t'aime kala jiɗɗo chéri yo wan tan ɓuusi mom rewi joɗo mara ko jinol ɓuuse arno waja fo mbatte jalel arno waja fo mbatte jalel gorno mbatte jalel ono mbo waɗi mono ba angandi haala gorko weeɓani ma wallahi gorko weeɓani gorno ɓuusi mom taw welti tan o welti ɗi mara ko toynor ɓuusede bisi defoni waɗa no heewi nduɗa rewɓe certaki jottaɗo joni noon Aissata caggal ngol noon jimol o jaɓinima kono gila nden min ji hankandi aɗa yaha hane beelaɗa fof beele joni sa yahay sa waɗi toon hitande haji makko ala hen joni o natti haalde joni o haalta haalde o rongini kam ko ɗaccudema hoore ma wona mo wiyano gartum fof ɓe gartuɗa moƴƴi yo Allah waddani kono sa arti aɗa adda mbaɗa adda mbaɗa hokkam kadi aɗa hokkamo mbaɗa hokkamo normal ka ala ko haala mbaɗa hokkam joni noon sukaɓe ma ɓe noon hol denanɗoma sukaɓe ɓe ko fof hokkirama fof dokkirama fof hokkirama ko koreji am nin jogui beele mbawa dañde ha liberté no jaaruɗa ka simple komi simple ɓolo tan aɗa yaaha gasi nde jaaɗa foof noon so ɓooyi artat kam e suudu ma walla mboɗa arta kadi ko ngam mbawɗa dañde fof kadi gartira e joom galle ma mboɗa arta mboɗo wallamo kadi yo Allah juunani ɗum amin ya Allah te an mbiɗa ala mo jiɗɗa sona kanko wallahi mboɗo yiɗi mbo waɗi mo bare gorko weeɓani gorko weeɓani somi yigiran goɗɗo ara duuɓe ne keewi mbi duuɓe ne keewi ɓeynano doɗel ɓeynano gollere ɓeynano añam keɓa daltata lomto aɗan toñami noon gorko mum tan min noon gonɗa e toñe min komi añamnaji awli añamnaɗo Allah jarama jarama wadde noon Aissata jeehen e morceau ma goɗɗo bisimillahi beltinira ɗum fulɓe par ce que a gawlo jontaɗo kadi dande nde machallah Allah fulɓe keɗiɗomo kadi ne welto wadde jeehen ndeysan
sembeli sembeli yo sembeli yo sembeli kale mo dillini mi wal mo dillini mi sali jayo salama alema mi salmini ko debbo ñam salama alema mi salmini debbo torodo yo Allah rena yo debbo jontadam yani ono ma bana sarala sembelo yam bana sarala salija gorko jontado yo salama alema mi salmini ko amado yam salama alema mi salmini gorko jontado dilini mi o ko toro do dilini mi o do ko toro do jontado ana sarele sembelo yam yani ona ma yo lare gorko jontadam qualifayo salama alema mi salmini ko gorko jontado dilini mi alimi yani ono mala ali golle mani jodi no ali kayne yara sese ko ali kayne alta sese chugolel chagalel ali yadar go yimbi mi yonta holmo jadare ali lam ko gorko jontado jadara yego amado jadara jadiro salija ko mimi yani wono moda ko jidda darjude yo yaro Piindi TV wallahi nalan ko be jettode Piindi wallahi nalan ko be jettode Piindi Piindi mo Daoud Moussa Dia Piindi TV ne wadi jam Piindi mo Daoud Moussa Dia wallahi gorko jontado Daoud Moussa Dia gorko jontado mo wendu boso yaaji gorko wendu boso yaaji bandu haruna jani salmini Daoud jadilini wallahi ko mimi yani ono mala boso yabe jabino gollema wallahi boso yabe jabino gollema déjà hol ko jere jabino gollema gorko toro do dilini déjà maki salyo itani mageral Daouda Moussa Dia wallahi Allah wadi hen maki mo kumba cimmo itani mageral gorko jontadam déjà maki mo amar buudi itani mageral gorko toro déjà maki salyo jeya gondul maji ko yuma jeya gongi jilon wallahi Allah jeya gongi jilon sadel bana sarala déjà salija dum ko morso mada déjà o ko chugolel chagalel sali yadar ko imbi mi yontabe yo bana sarala déjà ko gorko danja malama non worbe bene podo lirma bana sarala salija otowa sese déjà ko mimi yalte teleji gala ko mimi mera joji gala ko mimi mera joji gala mimi jodi mai ambassadeur baba baydi mal ana sarala déjà kale mo dillini déjà ko debbo toro do dillini ko debbo anyam dillini déjà haro anyam chodai ko sare mada debbo jontadam wallahi ani meji kala haro anyam lidube ko sare mada yo debbo jontadam déjà haro anyam goli ko sare mada yo debbo jontadam wallahi déjà
aro anyam choday ko sare made yo debbo jonta dam wallahi ndeysan hato baka combelombe wallahi ndeysan baka udda juranda jogobe fonde ko sara salija jidane ma fo mbimi jidaga mana sara la salija sali wali miskinebe sali wali miskinebe ko tamperam gasi ni salija tamperam gasi mana sara la salija otowa 16 ko debbo jontaɗo dillinimi debbo jaarowo jondenimi ko debbo ceego wo duuleyo bana sarala machallah Aissata a dilni ɗo noon salo wuli wi jaw wonɓe ɗo e salɓe kamɓe fof oɗo wiyata koyeɗen dilli machallah yallah sellindani nde Aissata caggal nde jimɗa oɗo morceau mo ganduɗa on yimɓe fof gaddirma I love no wodi min jii a waɗi single a waddi ɗum a waɗi clip goto a waddi ɗum e Demba Guisse beele clip o caggal nde mbaɗɗamo nde a yi hen gartam hay batta wiyani ala to nodde ɗon yon jaado ko way noon beele ala to nodde ɗon ko wayno concert walla goɗɗum o nodduma pour jahon jimon morceau par ce que morceau ne yiiɗa no fewi clip o waɗa heeɗa hamin nodde kono wer ko mi ala ɗon ala ɗon somin noddama wer ko mi ala ɗo o jaɓata haalante o haalantaka o yaharan kanko tawani yahay alpulaar ala garanta e batte alpulaar ala an wi noon mi wi noon sago noon Demba Guisse kala jiɗɗo darjude oto wadde makko kala jiɗɗo darjude oto wadde Demba Guisse wadde ko jam fiɗo so paami o wawi ko perdinde neɗɗo o wawi o funti ɗum o moyra ɗum beele an nde mbaddu hon clip o nde on kalda hen mbaddu hon clip nde on kalda hen hono poɗɗon liggodade mi haaldani makko a nodde tan garɗa hen mi ga o noddam tan garmi ono komi ɓande noddam tan garmi ewo joni caggal nde mbaɗɗa morceau o nde min mbawi andude aɗa neɗɗo so tawi a yaltini jimol ma jimol ngol ko an jeeyi ɗum aɗa yaaha mbaɗoya ɗum protégé beele goɗɗo ne wasa jiide jimol ngol beele a meeɗi waɗoyde protégé jimol I love ngol par ce que min jii hay falloɓe o wonɗo yimɓe e jimol makko I love beele a waɗoyi ɗum protégé par ce que a waɗa ɗum protégé so goɗɗo yeehi waɗoyi ɗum protégé ene wawi wiide kañum jeeyi jimol ngol ala mi waɗani ɗum a waɗa ɗum protégé kono kanko waɗi ɗum kanko waɗoyi ɗum protégé waɗo jimol ɗum kanko Demba Guisse o jiiɗo fof joni sikki kanko jeeyi jimol ngol tanmi jeeyi jimol ngol ko min jeeyi ala jimol ngol kam yimɓe fof jimol ngol adu yimɓe fof ne gandi ko min jeeyi jimolam ko gorkam mbaddunomi wiyami yaltu galle mum jimmi ɗum ɓuusimi ɗum adunaji fof noddimi min jeeyi jimol ngol Demba Guisse noon fotte hoore mum Demba Guisse ko ewoy ha yanno o waɗanno ko hayyo bebbe o andi o siiwani ene o andi jimol ngol siiwani ko jimolam ngol umminimo o janno ko jimolam ngol umminimo joni hankkadi o jan wowi ka sa dañi hen bosma a dañi hen foof punta neɗɗo moyata neɗɗo kono jaaha jomum waddema single para daña hen bos hankkadi jiiɗeɗa hen tan ka gancanoɗo ɓe jiiɗeɗa hen tan jaaha hankkadi janfoɗa kam tan mbaya tan gacca kam a haalta haalam eyyi ɗum ɗum yoren sino ɗum ɗo goɗɗo so yimo jimo goɗɗo so yimo taw ko Haalpulaar so fotti ɗum yoore mbadda jaɓata tanka ko waɗi kam ko nani mbaɗon partagé aduna fotti joni an caggal ɗum min jii a waɗi morceau oɗo joni bane sale o min gandi tigui ko morceau mo ganduɗa joni aɗani hen beele a caggal ɗiɗo jimɗi ɗi jimata tan taw ko dande ma ɓolde joni a watti waddude hen instrument uji baɗi ni beele a meeɗi nadde studio meeɗa nadde studio eyyi kono est ce que aɗa jogui ménageur ala ménageur mais ka hande yimɓe fof ne gandi so tawi neɗɗo ala ménageur ala ɗo wawi yaade beele a wawa ƴewde ménageur wawa waddema ménager walluma no nattiɗa studio hono ni mbaɗa enregistré morceau ji ma jaltina o jogui ménageur ni ko ménageur ko mo ani ménage o kalduɗa ɗo o woni ménageur on wonno ménageur kono ɗum tiiɗani ko noon tan e wadde ɗum en ballodir hen inchallah wadde Aissata gaddana yimɓe deuxiéme morceau ma inchallah beltinira fulɓe jehen Aissata Guélédjé aɗa noon hewɓe mbiye ka ndulumajinaji nder ko yummaji ya ndulumaji jaba kerela jaba kerela jaba
mono dini misali jayo o debbo jontaɗo leeli debbo jaro o jonde yo kerela jaba sali ko ñanto ñanta ko fuura jaabi no golle ma Dagaru jaabi no golle ma kerela jaba iye jabaro ma ko sali jagay ko jabaro sali ko ñanto ñanta sali ko ñanto ñanta yo kerela jaba iye jabaro no ko ɗum ko mon so jambareɓe ko ɗum ko mon so jambareɓe o kerela jaba wadde ɗum mo hokki ɗum bonam gorko yaguɓe aj ha toto belgique oko yaguba anyo yagumi yani honoma ko gorko belzila lele kerela jaba ha toto hawre yagubo jimide ogo gorko hawre najo hawre ma sara semme ko sara jallube jamungel kerela jaba ye jabarono ye jabarono mono dini mi amado yam amani ani onama kerela jaba amado gorko mo hunare mango ko gorko hunare mango yo sara nden dori kajil ko sara nden dori lele kerela jaba ali fal gorko mo gorko jontaɗo leeli gorko mo jurbel mono dini mi ali fal yo ali mi yani honoma jurbel ne jaɓi no golle ma kerela jaba iye jabaro no ali falko jabaro ali falko jabaro sono ma enso kewi kerela jaba Abou Samba Diop directeur général Piindi TV oko Abou Samba Diop Abou Samba Diop nanama yo mono dini mi yeri mayo mono dini mi yeri mayo oko tikarade njofa yo ko maji de mbaɗa hirinje kerela jaba Abou Samba Diop dillini gorko jontaɗo leeli yo kerela jaba Marie Sall debbo mo bagel combe lombe gondu royal maji ogo mari heda sall yo funeram ogo mari heda sall yo oɗo ko funere salija layal sali ko ñanto ñanta yo sali ko Allah jiɗirmami yo kerela jaba ye jabaro no sali jago jabaro Dagaru jabi no golle ma anyam na jabi no golle ma sono ma yen so kewi kombi mi aduna wo welam kerela Haruna Musa jayo onko gorko boso yajo onko gorko boso yajo tonko sara or ko jere ko sara or ko jere kerela jaba Rahi Diallo mono dini mi Rahi Diallo yo akimi kerela ezel gasi machallah morceau weli wadi fayide aɗan noon an Aissata killa mo nanuma e studio dañal ko heewi de mo nanuma e studio dañal ko heewi machallah
meɗa naddude ana tan noon salla jaɓi so wona sinde mo bannomi kadi worɓe fulɓe ɓe e rewɓe fulɓe ɓe yo mbat feere jalta leydi ndi jaha caggal leydi wona wallahi jaha caggal leydi belna toon ha weela aɗa yiɗi yaade holɗin leydi aɗa jiɗɗa yaade caggal leydi France jimmi yaade France jiɗɗa yaade wallahi eyyi France jimmi yaade wadde noon France naaɓe oɗon keeɗi Aissata Kellel worɓe yontaɓe ɓe rewɓe yontaɓe on fulɓe mbaɗe feere Aissata ara France o fusoto on o yetto on onon fof o yetto pulaagu ngu o yima noon jimɗi pelɗi ɗi o siftinor on fuufa moɗon waɗe feere wadde min goppi ɗum cuuɗi mon no Aissata arde France inchallahu rabbi kadi ma ya Aissata so tawi ɗum yawti kanne mi hitoraki ɗo kadi o mi hitoraki ɗo a hitoraki wala mi hitoraki machallah wadde Piindi ko télé ma so ɗum yawti Aissata a fuɗɗima hannde yimde nden min jiyatnoma tan koye Fuuta ɗo kewi fof min jiima heen moɗa guure ma gara joni noon aɗa heewi ɗo koyɗo joni e Dakar seeɗa beele ko wonɓe ɗo e Dakar ɓe invite ma ya ngar beele wonɓe ɗo e Dakar ɓe invite ma ya ar walla ko an tan idata arta kay gara eyyi komi gaddunoɗo min kam ko ziyara ɓeydi addude gadduno sehlam gotal wiyama aɗa ziyare garmi woni ziyare Oumarienne en o koye ziyare he garɗa gardumen bumbanaɓe garduɗa e bumbanaɓe ko ɗum waɗi ɗum ok ko noon tan so tawi ɗum yawti beela hannde so tawi neɗɗo joguima kew muɗum yiiɗi hannde invité Aissata Kellel holmo wawi jokkodirde ha wawa invité mo gara jimana ɗum amin mbawi jokkodirde an wawi jokkodirde ma numéro aji mum téléphone numéro ma téléphone wadde so numéro ma téléphone hokkirama kala cohluɗo wawi noddudema hen aɗa jaggi numéro ma téléphone gawlo yiɗi aɗa jaggi walla jaggani sa jaggani min mbaɗ affiché e numéro téléphone o hen inchallah aɗa jogui numéro mboɗo jogui numéro ma inchallah mamin kala ɗum hen kala cohluɗo o e tonggode nde ɗon mamin mbaɗ hen affiché numéro o ene wawi jokkude Aissata Kellel inchallah so tawi jomum ari ma waw hebde Aissata tawi yiiɗi ko yimande ɗum inde mum walla yangue muɗum walla wawa haaldude e mum wadde numéro Aissata Kellel nanɗo ko 77 980 51 14 77 980 51 14 min mbiyani noon waɓe no sosoɓe e anɓe ɓe tan yo noddumo tan ene tampinamo ala kala joguiɗo haaju ne jogui inde mum walla yangue mum ene yiiɗi invité Aissata Kellel yo noddu e ndeɗo tonggode Aissata ara yiman ɗum ko foti yiman ɗum kadi kala jiɗanɗo Aissata Kellel hunde ene wawi juutu ɗum walla goɗɗum yidde walde ɗum en tant que gawlo taw kadi ko pullo ene tinni pulagu muɗum ene wawi jokkodirde makko oɗo numéro téléphone ene wawi jokkodirde makko oɗo numéro téléphone beele wawa ene wawi jokkodirde makko oɗo numéro téléphone beele wawa ƴewde ko wawi wallidemo wallitamo wadde noon gandon gawlo mawɗon Aissata Guélédjé nan ɗo kala moon jiɗɗo jokkodirde mo wawi wadde oɗo numéro téléphone jokkodira e muɗum wadde Aissata garene e 3e morceau meɗen inchallah jehen o mimindu o ko yesa mbelo dono bamba o yimi o yaadu dono bamba ko dono bamba holamide trasoma holamide ko dono bamba koye leeli ko mimi yani honoma holamide ko mbimi kale mo dillinimi ko debbo jontaɗo dillinimi holamide komin ko Sali Diané dillinimi holamide debbo toroɗo dillinimi holamide ko diwo selle bolle dillinimi holamide worɓe ɓe ne poɗodirma holamide ko dono bamba ko leeli ko mimi yani konoma holamide mono dinimi amadoyam holamide gorko jontanɓe holamide amadou alana jewma holamide on ko debbo sidou baɓe oɗon ko jewmade
Kongur ko Jurbel tilini wala mi dai mi yani kono ma ko ali elam Mashallah. ko ali golle mani jodi mi ali gayna yara sese yo ali ne halda sese ko mi yani kono ma wala mi dai Gurgu jonta delilio wala mi dai ali ene roka ene jala wala mi dai Tata Leila Jack Tata Leila wala mi dai mi yani wono ma wala mi dai ko Debbo Madina jaybe o wala mi dai on ko Tata Leila mi nani ma ko Debbo Madina jaybe o wala mi dai on ko Leila wire wala mi dai Madina wuro amatijane wala mi dai on ko serna wala mi dai ka Hamacham jimmi imde o wala mi dai hamar kayne yara se wala mi dai gorko mbolo najo wala mi dai mi yani wono ma wala mi dai may Demba Sek mono dini mi may Demba Sek wala mi dai may ne roka ene jala wala mi dai mon jaati go mon sababu garangal ma do handi kodon ko jari ginyuma wala mi dai min ko mayran dilini yo Allah rena ko may kayna yara sese yo wala mi dai min ko mayde atimi do wala mi dai ko Debbo jaro wo jonne yo ko Debbo ceego wo tule yo de ko mayno wiire mayni yani wono ma yo Allah rene oto wat sese ko dono Bamba ko ileli holami hale Farmat Sek de donde ma sun ko mono dini mi farmata se wala mi dai ko Debbo njuna ko dono Bamba ko ileli wala mi dai oto wat sese alto jodano ko Piindi TV ne jodano do dene wowti dani wala mi dai yo amon Musa no wiide Fatimata Ndiaye ko jewa Amadou Musa wala mi dai olon ko Fati Ndiaye wala mi dai Ode mo narani nimsam narane Piindi fo nimsam wala mi dai ko wadde oɓe nimsi wala mi dai mi yani kono ma wala mi dai ko dono Bamba ko ileli
Wala mi shiraso yo alla rene Ariana sese yo Sari jane alta sese yo wala mi de Sali golle mane jore Debbo jonta do leli ko debbo diriyan kelele yo alla rene ko dono bamba ko leli wala mi bamba Kodono bamba Jari gilma ko sali jayo du soro mo o ko jadi ngiram jewo amago yam bamba wala bidaima jadi ngiram yo alarana ko gawlo jonta redi wala mi dani ko kadira wala mi dai ko mi ko kudira dilini wala mi dai de pochino wala mi dai mono dini mi mama ja wala mi dai mama mi yani wono ma wala mi dai machallah Aissata Guélédjé yimɓe fof beltima machallah pulagu kadi yewti ɗum noon min beltimin ñagontoma Allah hanko yallah sellin dande nde Allah hokkuma yettade ɗo jiɗɗa yettade ɗo e musique o ha Allah hokkuma kala ko woni hajuji ma mbawa humtude hen Allah ɗalduma kadi rimɓe ma nafoɓe ɓe kadi ɗe mbiye bandiraɓe yoɓe ɓeydo wallodirde ma nde tawno leñol ngol ne sohluma donc hankandi ko dokkonoɗen no hojomuji kuuɓi holko woni konngol ma mbaynugo Aissata Guélédjé mbaynoɗa bandiraɓe ɓe jiɗɗa weltinirde ɓe jiɗɗa salminde e kadi hol message mo mbatta lancé bandiraɓe so tawi aɗa sohli ballal ummade mabɓe faade ma ngaren gudden yewtere nde saaha goɗɗo gon mi salmini yiɓɓe sehilaɓe mi salmini kadi bandiraɓe foof kadi mi salmini kadi goɗɗo sababu ha garmi ɗo kamɓe foof may Demba Seck may Demba gorko bay Demba Seck wallahi on mi salmini ɗum kala heeɗiyanke sehilam emo wona sehilam fof mi salminimo ɗumen mi juurima ɗumen kadi mi mantini ɗumen mani mbattinimo wuuri kadi amin ya Allah mbattinimo wuuri kadi ha mi arta ɗo kadi inchallah fof mi salmini ɗumen a jarama heeɗiyanke a jarama Aissata Guélédjé a weltanama en calmini en juurima bandiraɗo gorko woni sababu halpure ɓe kewide mo yettani Allah yettata sababu mo yettani sababu kadi yettata Allah on woni hol yon may Demba Seck gorko gawlo jontaɗo mo ganduɗa yidiri seeɗa jatan Allah c'est mon brode de valeur kala neɗɗo mo yi ko mo ganduɗa ko ɓeydi men omo nodde men wadde men muɗum kadi ko neɗɗo mo ganduɗa jiɗɗo piinde baɗo partage émission ngaji men fof baɗo partage kala série garoɗo kadi baɗo commentaire ji fof donc neɗɗo mo ganduɗa en mbawa yobde ɗum woni ko mbiyata ko neɗɗo wawa yobde guiɗo muɗum wadde noon may Demba Seck te mon brode de valeur ko ɗo mbanmami e nder ɓerdam he par ce que mboɗo andi yiddema em e korsoma em yo Allah yo moƴƴere yo Allah kadi ko meɗen ko ha ɓiɓɓe taniraɓe donno ɗum wadde noon yo Allah waɗane jaam waɗana ɗum kala julɗo wadde noon en beltinima Allah en beltinima bandiraɓe e wiide kadi bandiraɓe ha joni on jii KP nani donc kala moɗon jiɗɗo foftinde hoore mum woni kalis mum jeeɗum waɗa kalis mum e nder poche muɗum waɗa ɗum e nder portable muɗum taw wujjitaki taw kadi kala ko wawi wadde hen ko kañum tigui jeeyani hoore muɗum yo ƴettu kalis mum waɗa e KP soɗon mbaɗa transfert ko gratuit soɗon mbaɗa retiré so tawi kadi koye boutique aji amen EDK ko gratuit haydara on joɓata so tawi noon on jeehi boutique aji goɗɗi ɗi ko 5,0% ɗum noon wadde ha joni ko gratuit par ce que kala ɗo joɓata ujunere ko ujjoyi don joɓanta ɗum tan ko so tawi aɗa yiiɗi tirade on tawi noon koye EDK uji amen haydara joɓata wadde yo bandiraɓe foof jaato on télécharge ɗum ganda kadi jeeɗum ko gorko pullo Elas Demba Ka sa nani Elas Demba Ka noon ko joom EDK ko joom Jolof Chicken ko pullo dañƴo artre e nder leydi muɗum yiɗi waɗi investir e nder leydi mum yiɗi wallodirde e nder e yimɓe leydi muɗum ɗum noon ko leƴƴi goɗɗi garata ene
woni jinganamo ko ene ballodire makko yo fulɓe fof jaa ballodire makko nde tawno neɗɗo ko bandum kadi kanko o holliri ɗo tigi pulaagu makko holliri ɗo tigi yidde makko pulaagu so arde waɗa sponsorisé e nder piindo adda ɗo sponsor makko o walla yimɓe o partenariat makko e nder piinde wadde noon yo fulɓe fof jaggu heen beele oɗon partenariat ene jokka wadde noon on fof jeehe waɗon téléchargé KP kadi ñaagonden Allah Alas Demba Ka yo Allah hebbin ko makko ko yalla junnu ɗum kadi Allah hebbina kadi pulaago waaɓen Alas Demba Ka beele pulaagol wawi yaade yeeso kadi eɗen mbiya partenaire uji ɗi fof yo ngar nde tawno hay télé goto hay média goto wawi yaade sa partenaire uji yoɓe ngar gila yeeɓe boutique aji ɓe ha e joguiɓe cosmétique uji ɓe fof kala ko neɗɗo wawi jogade jogui boutique aji en jeeya tisji ɓe gaare mbaɗon min sponsorisé nde tawno min mbawa yaade gagaga moɗon onon on mbawa yaade gaga amen tawno hakkude e men enen ɗiɗo ko dundu reeni mbarodi rendu dundu ɗum ɗon noon wadde min mbawa yaade gaga monon mbawa yaade gaga amen wadde mbaɗe feere garon mbaɗon min sponsorisé gaddon publicité ji moɗon inchallah minen min jeeya noon kala ɗo tawi ganduɗa ko cohluɗon e visibilité inchallah Piindi ne jogui ɗum par ce que Piindi o yeɓete partout dans le monde wadde en jetti Allah en jetti dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe en jetti Allah kadi en jetti jaggal en kabirɗe sen jooɗima ɗo hannde en kaali haala ka rewi lawol son rewi lawol ko Allah e infographe meɗen ko ganduɗa kadi ko bandiraɗo gorko jagguɗo e galle he jakkal e galle he hande kadi hay kabirɗe konko jaggal min kanko woni caméra meɗen woni Ali Samba Ndene Fall mo ganduɗa ko infographe men ko caméra meɗen kala ko fayi ɗo banggue technique ko kanko tigui jaggi hen ha tiiɗi yiiɗi Piindi jaggi hen waɗa sacrifice uji fof eɗen ñaganoma Allah baɗɗe juɗɗe battane moƴƴe wadde en jettimo en jetti bandiraɓe fof en jetta bandiraɓe gorko Amadou Moussa an nanɗo e nder sahale o salminama o juurama en jetti dendagal bandiraɓe oɗo dusɗo Aissata Guélédjé kudi kañum ne salminama juurama nde sawno ko kanko kadi hande duusi gawle meɗen jontaɗo ha yetti ɗo wadde kam fof en beltanama en beltinima personnel o e kuuɓal en beltinima kadi dendagal yeeɓiyankoɓe guila ɗo e leydi ndi ha caggal leydi ndi kala ko feewi kadi yewtere nde guila fuɗɗorde ha wotere ko Allah subahanahu wa taala ko ngakken fof ko enen kono wonani ko ɓuurani men kewɗen wiyni jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan duume men Allah jarama on jarama Debbo Africa. Hayo yam yo, hayo yam ye, hayo yam yo, hayo yam ye, hayo yam. Debbo Africa jarama, on jarama. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustanoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma